ko tertungal e jaɓɓungal mantiningal yiya toon to diwan mbo Kaffrine commune wuro witengo Jokkol Belmbuk tawi noon on ɗon commune jaɓɓino ko koɗo mawɗo koɗo mantiniɗo e ballal omo ganduɗa ko biteɗo Sed Diop maire bo commune Jokkol Belmbuk o bismino toon o jaɓɓino toon ko sehil makko ɓi nene makko jaadiɗo makko cilodiɗo makko hono honorable député maire mo commune mbo Horkoƴere ko noonne kadi premier questeur toon to assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia ko délégation timmuɗo soyna ko délégation timmuɗo yetti toon to gonɗon wuro witengo commune Jokkol Belmbuk gonɗon wuro ngo ganduɗa hoddiɓe mum e hoɗɓe muɗum toon kala beltima e garangal toon on ɗon premier questeur toon to assemblée nationale ɓe gadi kala ko bismede toon to mairie nokko tawi noon woni toon ko gudditgol radio communautaire radio Hesopul tawi noon ko maire o tigui hono Sed Diop e ballal muɗum gono radio Darna caggal nde premier questeur toon to assemblée nationale udditi gonɗon radio ɓe jaɓani on délégation mantiniɗo fayi toon to terrain mbo football mo ganduɗa fettanno toon ko final coupe maire gonɗon wuro tawi noon on ɗon final teddinira ɗum ko Daouda Moussa Dia hade nden eɗen gandi on ɗon final fettanno ko hakkude Lyon Temeñ équipe biteɗo Espérance kamɓe Espérance pooli ƴittidin kubeeri loggi tati e loggi ɗiɗi kona ɗum ko délégation on ɗon ine timmi no feewi délégation mo ganduɗa ine tawe hen kala terɗe to banggue dawrugol ko noonne kadi e banggue maire uji ine duusi kanko premier questeur toon to assemblée nationale inayi mabɓe hono maire député honorable Ribon Escale o wiyete ko Yaya Sow kanko Yaya Sow o suuti konguɗi e ko yowiti on ɗon ñalawma d' abord miɗo yetta Allah miɗo juula he nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam miɗo yetta région de Kaffrine miɗo yetta mo ganduɗa ko ɓi yumam ko seelam woni Sed Diop honorable o Sed Diop o conseil collectivité local mo département de Kaffrine min tawi ɗo honorable député mo Malem Odor Ali Yama Ndaw min tawri ɗo e maire Ousmane Ndiaye maire de Boulel aussi ko doyen amen ko mawɗo e amen aussi min kawri ɗo e Magay Gaye au conseil économique social environnemental mo département de Koungheul min gari min jaɓɓade hande koɗo amen tedduɗo woni mo ganduɗa ko ɓi yummam woni questeur Daouda Dia questeur Daouda Dia ko neɗɗo mo ganduɗa minen min mbawa yobde ɗum kono tuuli waktu foof ko kewi e nder région de Kaffrine jungo mum hen gollal mum hen ballal mum hen wadde nde ɗo ñalande hande nde bettata ɗum nde bettata min ɗum taki hande min gari ɗoftude mbo kanko waɗa pare final o kono aussi wota yejit koko waɗa kam waɗi inigéré radio mo ganduɗa ko kanko waɗa installé commune de Jokkol ko hande mbo fuɗɗi uditede kadi ko questeur uditi ɗum e wondude sous préfet arrondissement Katakel e kamɓe responsable uji politique région de Kaffrine ari kawri jaɓɓade ɗum e population Kaffrine ñalawma o ko ñalawma ɓurɗo welde e ñalawmaji kadi ko ñalawma mo min ɓuuri horsinde ko ñalawma mo min ɓurno yidde hande Allah walli min ɗum heeɓima min ñagantomo tan ko judde balɗe min ñagantomo tan ko Allah dandumo musiba Allah okkamo sago mum par ce que sago woni sago amen mi wawa gasnu noon mi yettani omo ganduɗa ka woni Sed Diop honorable Sed Diop par ce que ko ɓi yummam kadinne kanko e hoore mum oye dari darde liggade région mum oye dari darde liggade nokku mum ɗum ɗo holliri wadde Sed Diop min jarna ɗum e kala garɗo ɗo min ñaago Allah aussi kala mbo Allah aduno yo Allah naftuma e dow jaam ko ɗum wonno konngol yam merci o mo jii toon woni Sed Diop mo ganduɗa kañum woni maire Jokkol Belmbuk konguɗi makko ina mantini e wiide makko ñalawma hande o ko weltare mawde wonande ɓesgu commune makko ko weltare mawde wonandemo kanko hoore makko saabu jaɓɓademo neɗɗo tedduɗo baɗono Daouda Moussa Dia baɗɗo déplacé ummi toon to Dakar wuro lamorgo leydi Sénégal ko adi kala ko teddugal wonandemi ko noonne kadi ko korsa e dendagal ha joni weltare wodanimi sababude teddugal mawgal ngal o waɗanimi sa yi ndiɗo kewendi heewi yimɓe fof ngari e keewal ko balal Allah ko noonne kadi e balal makko kanko premier questeur Daouda Moussa Dia
no mbirunden o mo ganduɗa ko Yaya Sow député tawi noon ko kañum kadi woni maire Ribo Escale eɗen gandi e balɗe jewtuɗo ɗe ko guuɗi mawɗi jaltino so wiide wonde ko guittanoɗo toon to assemblée nationale e gardigu bien cukko wondemo ha joni cukko tawi noon ko commission santé toon to assemblée nationale kanko Yaya Sow honorable député on ɗon o yeddi ɗin konguɗi ha mimi leydi e wiide makko démission makko kanko hoore makko adi joni o joƴƴindi ɗum ko ine wona joni lebbi jeegom toon to hoorejo suudu sardiyankoji ndu hono biteɗo Moustapha Niass e wiide makko jayndeji leydi Sénégal ine mbawi windude kala ko beela kono kanko o riwaka hande te o riwaka janggo ko kanko tigui waɗi démission kettuɗen mo holko jabti. Merci mi yetti fof en min avant 6 mois caggal mbinomi yomi itte poste vice président commission de santé à Assemblée nationale parce que ko taki am mbimi noon min wona poste waɗi kam intéressé waɗi mi intéressé ko ligganade leydam e ligganade région am e ligganade assemblée département am heddi noon poste oji Assemblée nationale ko pecciteɗi te waɗi ɓurɓen wadde yello ɗum min ɗum taki mbimi yoɓe guittu poste vice président par ce que aussi neɗɗo koko yiɗi ko weete min mi woni mbo soflano ɗum kono woti ɓe naftir ɗum wonde no komi guittaɗo te simi soflino hay goto heɓata kono ko min wi yoɓe guittu poste o par ce que taam e jotam hokkani wawde ɗum jogade mi wadda ɗum e liggey mo joguimi o non poste mo ala importance assemblée nationale ala par ce que assemblée nationale woni suudu sarɗiji feccorju jawdi leydi ndi suudu sarɗiju gandi kala ko ganduɗa poste pouvoir haaɗi ko député assemblée nationale saka noon sa wiyama ka vice président saka sa wiyama ka secrétaire saka sa wiya kala ko mbawi won assemblée nationale koko waɗi importance am kono ko mbimi min mi yaafima poste vice président assemblée nationale mi wi noon président groupe parlementaire 6 mois caggal il faut aussi laaɓa par ce que poste vice président assemblée nationale takata kam haal ko ala yam kala ganduɗom andi ko kalami fof koko gummi kala ganduɗom andi fof kalami koko mbawmi eko gonmi min ko min wiyoɓe guittumo par ce que ɓuranani neɗɗon ko ɓuranani ɗum ko naɓata ɗum laaɓi ko mbiɗa yoɓe guittu ko ɓurani ya itte walla ko yo poste o hoore muɗum momte non mbimi ko yo min mi itte poste o mbo jogui jariñ si tittirel ala ɗon archien ara ko ɗum waɗi min simi goɗɗo ari si tawi président commission ala ɗon archien ala ɗon rapporteur ala ɗon hol liggotoɗo ligguey o kono min miɗo wawi yaafade wallu am par ce que miɗo wawi jogade goɗɗum activité ji goɗɗi ɗi mbawmi wadde rôle goɗɗo mo mbawmi suyde taw waɗi jooɗiɗo toon wawamo suyde o weede on ɗon poste ɓuura yaaj par ce que Benno Bokk Yakar ko leydi ndi fof woni ɗum wadde nde noon so feccama e 50 poste e hunde nden i moƴƴi keñodira mi meeɗi hikka mi woppa goɗɗo meeɗa caggal konguɗi kanko Yaya Sow garten e ambiance on ɗon final mbo football mantiniɗo yiyama hen to banggue fair play yiyama hen to banggue mbadi woni façon de jeu mo ganduɗa kippuɗi ɗiɗi kala kollori doole munen e mbawko munen ko noonne kadi Ribo Escale ko noonne kadi jokkol Mbilmbok wuuro ngo ganduɗa ngo woni commune jaɓɓortonoɗo on ɗon final coupe maire ɓesgu muɗum ardi e keewal ardi e peewal e deyre ambiance mantiniɗo ko noonne kadi e weltare yonde woni ko yiya toon marché baɗɗo fayida hade noon marché on ɗon mbiyen gasde tawi noon yiyama hen ko ganduɗa ko woni ha joni football mantiniɗo no mbiruɗen ni caggal muɗum nde on ɗon final gasi tawi noon nawi on ɗon coupe ko kippo biteɗo Espérance caggal nde ɓe pooli Lyon Témoigne loggi 3 e loggi 2 final on ɗon noon jeu de maillot hokkirama hen enveloppe aji to banggue kopporeje rokkirama toon ko noonne kadi e blouse aji e dendagal kala kene yaada équipement ji to banggue ballon ji ko noonne trophée o rokka capitaine kippu mbo Espérance koye on tuma Daouda Moussa Dia pour encaisser assemblée nationale baban ko noonne kadi teddiniraɗo on ɗon final suuti hen konguɗi e adi foof ko yettude Allah e juraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yettude bandiraɓe e sihlaɓe ɓe gartumi hande hawrude e oɗo final mo ganduɗa hoore ko min teddinira ɗum ɗo e nder département de Kaffrine
to wiyete commune mo Jokkol ko ganduɗa hoorema ko teddungal mawgal wonande département de Kanel kono ko teddungal mawgal wonande Daouda Dia yaade e muɗum ko sehlam ɓi nenam guiɗam mo ganduɗa hoore maɗa kala événement nde wanno to département de Kanel walla e commune Horkadiéré o ummima ɗo hen o yehi tawimi toon woni Sed Diop monsieur le maire Sed Diop au conseiller également donc Sed Diop waɗi min invité hannde waɗi min parrainé oɗo ñalawma jirɗo ni waɗi fayida noon no feewi yimɓe foof kawri hen gaari hen waɗi fayida yooɗi kadi yuɓɓi mbiɗa arde délégation timmuɗo noon mbiɗa ardi hen ɓi nenam Yaya Sow député à l'Assemblée nationale maire la commune de Ribo Escale kañum e maire uji kewɗi ɗi ganduɗa hoore maɗa koye région de Kaffrine goni min gardi hannde oɗo ñalawma yettinde minenne teddungal amen faade e monsieur Sed Diop ko weltare mawde wonande amen kono kadi ko weltare mawde wonande Sed Diop gati hannde ko ñalawma makko ñalawma o waɗi fayida min mbaɗimo félicité min mbaɗimo kadi remercier e teddungal ngal teddinere min ngal kono kadi min mbimo yo jokku golle gati ɗum ɗo ko golle mawɗe mbaɗi ɗum kala jiiɗo oɗo ñalawma no wayni yiiɗo mobilisation poɗɗo dani hewde yiino no deƴirni e no yeedirni a hande tan ɗum ɗo ko liggey mawɗo oɗon liggey noon mo liggi guel ndena hannde min mbiyata tan ko yo jokku liggey min beltanimom min calminoma min jaarimo no fewi no fewi eyyi ko ɗum noon tan wonande yettude kadi bandiraɓe min tawi ɗo e foof yettude kadi équipe Pinde TV ɗoftuɓe min ha Gayen kañum hen enen daari darde wallude bandiraɓe fulɓe yettinde golle muɗumen joɗɗe ɗe mbaɗata ñande fo ɗe hannde kadi ɓe tekni ɗo hen kamɓe mi wiɗaɗe félicité mi wiɗaɗe remercier e darde mabɓe kono ɗum ko bandiraɓe fuurankoɓe min tawi ɗo hen aussi jaɓɓi min e bismi min ɓen kadi amin jetta ɗumen amin jetta kadi ganduɗa hoore maɗa son excellence le président de la république Macky Sall mo ganduɗa kañum hannde walli min ha oɗo terrain maaha sukaɓe en jogui coftal min goddi radio communautaire joni joni ɗum ɗon foof koye gollal ngal ganduɗa hoore maɗa jeeya koye gollal e président Macky Sall waɗani commune Jokkol so waɗani ɗon waɗani ko maire kono waɗani ko minen yaadiɓe maire ɓe amin jogui weltade mawde amin mbaɗon félicité amin mbaɗon kadi remercier ɗeɗon golle baɗɗe fayida min calmini on min jaarima ɗon foof Exactly.